alhamdulillah wa sa'udur wajib ni takya alhamdulillah alamin. Kedugal darnangal ceerno wiyen ceerno Abdoul Halim ceerno ene dañanano ɓiɗɗo gorko ɓiɗɗo o wiyama leydi barkinorama ɗon jokkama ɗon enɗam yo Allah muru waɗa hen barke. ene ɗum inde ɗe fof on saaha ko heddi ko jokke kañƴe fof noon nuwa walla nuwete. هذا صلاة الفاتح دعاء لدى فوق Allah jawab doa. Allah hen barke. Allah newnu konere. Allah aduniraɓe. Yo Allah wadde almuɓe Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waɗan noon ɓiɓɓe julɓe innaɓe hande ɓe fof. بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. بركة شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. بركة القرآن العظيم. بركة شيخ من خير رضي الله تعالى عنه. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. kala garowo juma no mbiren ni yo addu sadako kala garowo juma yo addu sadaka ceerno mi sadako yo ndino hen no feewi sadako yo fotte enen fof alhamdulillah rabbil alamin masha Allah dibah joden baden daw borom gasani daw wala den yokka fe ngayni juro den Jangan
alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓeyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E waɗa ɓen ñalawma mawde hawre nogas e ɗiɗi lewru men duujal woni mai ɓitan ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɗo e wuuro teddugamaden Gounass juma mawka kamaden Gounass. Alhamdulillah miɗen kuccodire e galle ceerno alhamdulillah alamin. Yeɓeyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama jamma alhamdulillah alamin. Oɗo subaka moƴƴo malaɗo deeƴƴo machallah ɓuɓɗo alhamdulillah alamin. Yeɓeyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne te mbawde wonde nder aduna kala ceerani eɗen keeɓa messuji bandiraɓe messuji juuɓeɓe hollidde weltanoɓe e nder golle ɗe hollidde weltanoɓe e nder duusa ceerno ɗum gasata alhamdulillah ganduɗen eɓen ganda kala saaha ɗum waɗa alhamdulillah alamin. Kala saaha ɗum waɗa eɗen keeɓa messuji mabɓe kamɓe foof ɓe jarama sanne sinno sawo taw goto foof enen jogui whatsapp muɗum enen jogui numéro muɗum enen jokkodiri muɗum enen kadi kollon ɗum message muɗum ɓattaki mum yettima en alhamdulillah min kamɓe kadi jarama ene fof ndende golle ɗe ndindi ko watte ko kono kadi kala hen jiiɗo kadi ella e nder ko watte ko guila to haalaka ha e tarikaji ɗi ha e filmation foof yo tinno yo haalanen ene fof ndende ko watte ko neɗɗo goto timmani ɗiɗo fayi dow so ndendi miijoji ɓurta yuɓɓude alhamdulillah alamin. Ene fof ndende ko watte ko kala hen jiiɗo ko ganduɗa ɗum ɗo kala sa en ndiye ɗum kono noon woni weñe ɗum yo tinno yo haal tawta haalirgo Allah nenano ɗum ko ha moƴƴa enen en pewnitat kala ko yuɓɓi kala ko moƴƴi ɗum woni ko jiɗɗen ɗum woni ko jiɗen bandiraɓe kala nen bandiraɓe foof beltanama no fewi ñaganama jaam alhamdulillah alamin. Yeɓeyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama Allah moƴƴere eɗen beltoro kala subaka huccidde e ceerno face à face ngasa ngas kolde e koyɗe yiidemo ɗum ko weltare men yiide kadi dental ngal yiide ɓesgu ngu fof ko weltare mawde machallah wonande nangal juɗɓe kala eɗen gandi kadi yeɓeyankoɓe kadi ko noon kadi waye e mumen kamɓe kala ɓe jettama ɓe jarnama ha no hannirta ni. Non ɓoyata ceerno ara noon monsieur le maire Alaji Amadou Tidiane Baro kanko arata ɗo monsieur le maire Alaji Amadou Tidiane Baro koye ɓesgu ceerno Jeeya alhamdulillah alamin jarama no fewi machallah yettama no fewi jarama jettide nangal bandiraɓe foof. Eɗen gandi so wiyama 1956 ko nden ceerno Ahmadou Baro mo Mbour ko nden rutti e joomum 1956 1957 ko nden Sinthiou wuuro men Fass Gounass ko nden ceerno Seydou Sinthiou kadi wuuro men Aynimade Ɓundu alhamdulillah alamin machallah. So wiyam 1949 alhamdulillah alamin ko nden wuuro men Madina Touat mo ceerno Moussa Niang ko nden Sinthiou ko nden kadi ceerno Sarif Alassane ceerno Sarif Oumar Seydou Darou ceerno Sarif Oumar Seydou wuuro men Darou kañum kadi ko nden yi aduna 1949 alhamdulillah alamin. Non yeɓeyankoɓe Nangue TV machallah gandi Madina Touat naɓe kala saaha ɓe gara ɓe gadda leɗɗe no fewi hande kadi ɓe gari ɓe gaddi leɗɗe moƴƴe kamɓe Madina Touat naɓe gaddugol ceerno Mamadou Ali Niang ceerno Silimani Niang machallah ceerno Silimani Niang wonɗo takkodire ceerno Hammy Kébé alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin. Yeɓeyankoɓe Nangue TV on beltanama jaam on ñaganama jaam machallah ceerno Nanara machallah alhamdulillah alamin oto ari machallah Allah oto feeñi machallah ba Gounass TV inchallah jarama de Mamoudou machallah alhamdulillah rabbil alamin ndaw ko yooɗi ndaw ko selli machallah alhamdulillah alamin. Est ce que
alhamdulillah rabbil alamin machallah yiɓenkoɓe Nangue TV mbiɗe duuso e nder duuso machallah alhamdulillah rabbil alamin hande ko aljuma alhamdulillah rabbil alamin no ceerno darima ɗo Madina Toile namɓe ɗo gaddi leɗɗe machallah jarama no fewi alhamdulillah rabbil alamin en garti to nder juma ga koye inɗeli he wona alhamdulillah rabbil alamin koye inɗeli he wona on jii ko faandu wondu hakkunde juma ndu faandu ndu woni ɗo ji machallah faandu wondu dow juma ndu machallah kayru woni ɗo wati e salatul fatiha duwaw bato o alhamdulillah rabbil alamin dental ngal immima ngam arde juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu alhamdulillah rabbil alamin kañum e Saydou jiiɗatal ujunere e temedde jeenayyi ɗon to Cikkitte ujunere temedde jeenayyi e sappo e jeetati to Guijilonto Ceerno Yero Baal jokkude jangde duuɓi ɗon koye Ciloñ duuɓi jeenayyi o mon ɗon hawa janggue ko jangguerno e nder Fouta alhamdulillah rabbil alamin o koye hoore fonde wodi toon galle Koosi Woyndu alhamdulillah rabbil alamin 1927 rehi Kolda gam ƴettoyde Allah alhamdulillah rabbil alamin 1936 o siñce wurtude ko Madina Gounass mbawa gonɗen hande wadino kala yeɓata wadino kala ñambata alhamdulillah rabbil alamin parce que 1980 rutti o joomi ko alhamdulillah rabbil alamin
alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin juuram juuɗe yurmodirde e yakodirde machallah jokkodirde enɗam alhamdulillah rabbil alamin machallah skay machallah nde ko yooɗi nde ko selli nde ko seni alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Elhadji Diallo ceerno Jalaluddin Mahmoud tentangal alhamdulillah rabbil alamin skay alhamdulillah rabbil alamin ceerno Elhadji Diallo ceerno Jalaluddin ndewen ha mayondirta alhamdulillah alamin alhamdulillah masyaallah skay alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin machallah hande ko aljuma gallo he tebbandiraɓe rewɓe noon ko damal galle ceerno ɗon worɓe mbaɗante duwaw alhamdulillah rabbil alamin machallah on jii leɗɗe ɗe machallah Madina Touba naaɓe on gaddi ɗeɗo leɗɗe machallah wuuro men Madina Touba to ceerno Moussa Niang alhamdulillah machallah noon duusongo haaɗi ɗo han kadi payi nder galle ceerno nde ko jaltal faade galle ceerno alhamdulillah inchallah noon duusugo he yettima ɗo cheikh bandiral aadi ha janggo inchallah noon hen to jaltatto jokken inchallah mola bandiral se laaɓe tinodiran nanggodiran ɗiɗon bande ko jiiɗon hoorema Allah jarama on jarama inchallah mola